Fulbe TV albarka Fulbe TV albarka ya Fulbe TV albarka Africa albarka modon Fulbe TV on jetama on juram e bendarani leñol pulagu albarka modon Fulbe TV yo Allah nabru golle yeso eni ko sutini accini adi hala ala ko tongi geresi bontondirama ndare Fulbe TV ko télévision mo anduda kala ko anduda pularno e mum harayimo ton wade subscribe joni Fulbe TV no weli ha ayo on jarama hettobe hettiyankobe Fulbe TV ko minen ngaladen do han Alliance Franco Alliance do e tawede welo mo jeunesse Fulbe be badi do organize wonde ko théâtre be ngari do walande yimɓe welo ko yaade mago ha e ciosanji den non ala ko batto tan ngabbo minen tan inchallah o jaddo ko heewi hanko gandanta ko weltita mum ala ko batto tan daara minen don waɗo subscribe ha ɗum on jarama hande piiji buy waɗay ɗo ɓoyata programme on fuɗɗoto si Allah jaɓi petit ba meɗen jettima en uditira ko anda ko ɗum woni national anthem ene jogui sukaɓe ɓe annduɗa ɓenno generation Fulbe Kids ko kamɓe wonanta e uddutugol national anthem o You're
men inna bisimilla mon deputy am hewte sadi mon ko toli ka programme ibe hiwrondirde hobbe men yuruɓe Sierra Leone ɓen ko ɓe ɗo woni hobbe men yuruɓe Sierra Leone ɓe hiwrondira e Malik Djeba wonɗa fulɓe Africa Malik innemɓe bisimilla deputy IGP sadi mon ko toli bisimilla mon sow pullo ɓe ginnaw bisimilla jooma kosan nan tawa meɗen ginnaw meɗen welti ko ardon ko ha pari inno Gambia Police Force meɗen welti e golle mabɓe ɗen kellanimo voilà ɓe ginna ñamakala ɓen kadi yoɓe paru ɓay hande en waɗa ɗo kurumbaɓɓa en waɗa ɗo piiji puyi affaire awa secrétaire général bisimilla ma assalamu aleykum musidɓe fulɓe on salminama on tolnama nde ñalande mawde hande ka fulɓe towni aray ko assalamu aleykum on ɓe wiyata taw waaleykum salam on jarama balde min weltanike on gila ko darande ha hewti hande min weltani kadi kala wawɗo attude golle mum fof ara ɗo hande ara waɗa witness o event mo anduɗa ko génération fulɓe woni waɗi ko waɗi ɗum organise sukaɓe wanduɗa no faala nawrude pulagu yeeso aray min weltani génération fulɓe from the executive ha general members alama men acci ɓawo on weltanama on jarnama simbike ɗon kadi min waɗa acknowledge the presence of Mr Mamadou Ba wande kanko woni advisory board chairman génération fulɓe waccali min ɓawo mi falne jama on kellanamo anda kanko woni manduɗa kala ko min watta haɗa himo ɓawami mo waɗa men gaade ko yette bajo ko matugol leɗen laaɓa ok sembi ɗon kadi haɗa min weltani musidɓe fulɓe ɓanduɗa himɓe heewi ɗo mo spéciali association ji ɗanduɗa tewiɓe ɗo hande woɓɓe men noon hino ɓawoɓe hewtali kono ɓay time on en andi tum wona site men woni haray ko ƴettiri United Zone fulɓe Africa Gamfula e kala mo jefere fulɓe ananduɗa letta on hewti on mi wiya on salminama on yettama simbike ɗon kadi yaha salminen musidɓe men mo anduɗa immori ɗo ha Sierra Leone on so daari hande kadi ko ñalande mawde e nder Sierra Leone hande fulɓe fof no tolni nder Sierra Leone hande ɓay kamɓe kadi ɓe jogui programme anduɗa ko wayno ni kono kala ɗo programme o wawi yarde kadi ɗo wawi imminde manduɗa kanko woni chairman yusɓe fulɓe wonɓe Sierra Leone ɗo addimo ɗo hande kanko o wonda e men ɗo hande o waɗa e plus aray kanko kadi meɗen weltanimo andina jama o kamɓe woni Mamadou Yero Bari wayɓe salminde moƴƴani ɗo ɗum bari ha baton heewa sey mike ɗon noon e yaha salminde ɓe annduɗa hande gonga ko génération fulɓe nodditi o programme ɗo hande kono min wawata wadde o programme ara men jalnari annduɗa kanko woni député IGP of police kanko woni Mr Sow annduɗa min waɗuma email tum o inni men dammuɗe hande no udditi every time so ko ɗum noon woni no ko annduɗa génération fulɓe no weltori ɗum ɓe anndi government office ji no heewi ɗo kono ko heewi ko e mum ko ma yahata through protocoles so ala protocoles a wawata hewtude ɓeɗo kono tigui tigui ɓeɗo ɓe jonni men plateforme ɓe walliti men kadi hande sa yo programme no ɗo musidɓe men no jooɗi no welti gote men heɓani ɗo ko soñji ɗum aray mi faala jama on foof yo yettu wasi ko 5 seconds salmina walla kellana honorable kellane sow pullo awtumiye toon jama ɗum ɗo ko weltare men hinoni ɓe annduɗa ko kamɓe jogui e police aɓen deputy inspector general police ko ɓiɗɗo pullo hinomo ni ɗum ɗo no foti en wonande weltare wattu kala taway ɗiɓe fulɓe Allah no hokkiɓe te noon yimɓe waɗde kadi ko annduɗa ko ɗum ɗon fota waɗede ko leydi awtumeɗe weltanima moƴƴa deputy IGP on jarama thank you so much balde feƴƴiɗon noon ɗo andi tum jama mi innayo aɗa mi yaafini seeɗa ɓay time on goɗɗike seeɗa kono ko andi gono ɗum hande ko ñalande weltare ko min mi bimɓe ɗum mi woni adde pous hande fini hande ko weltare weltare ko programme a gonde reno wota wujjumo no wujjade programme o ko onɗo fansuji weltare ɗum woni ko ɗon ɓe fuɗɗi waɗay andi gono ɗum hande piiji puy waɗay ɗo hande waɗay ɓen wiya jama on assalamu aleykum e mo awa on jarama on tolnama ko programme ga ala min weltani on kadi minen génération fulɓe Dikori Camara manda kankon secretary general on mi wowli e ɓawo makko tenon mi wola yeeso makko ko suka joguiɗo needi tenon himo waɗi doyi ɓay min e makko min huwodiri e cosade men on koye waɗu ha weɗa kala iwɗo ɗo ala modi o yaaday ɗo e modi e inde moƴƴere fi fulago on jogodiren wone ndende goto baba goto ay goto fone takke sen jogodiri tum haray landi haray ko saɗi mum ko tooli eyyi cosani o meɗen arde men memmina ñamoɓe yiite no woodi
e boddini woodi façon jini fof no ɗo ko hande on yiyay ɗo façon jini
Voilà. Même pas la guerre. Il est bon. Voilà. Minta. May doon la. Yaay jam. Jam tu. Billahi. Masha Allah. Andi ang koy ang ngat sagaya ka mami halan tamaka. Afama nang kadi. Bisa nang kadi. On wadi ang fala lang hawdi la yantu. Anda kay udah hantar bi yaay ma yide. On wadi. Mahal naman kung fala ngadi lang kadi. Andi min kadi koy una fi da mami da la yiro. Kono? Anga jogaki ko mbek ko ma ko dum metti pa. Afama ina sukura joni. Sayi mi yal kay ka diwa lo mi yami kelo yo kayasi mi kolata ko do ko fi an e gorejo ma on ala sukura. Ina sukura joni. Fala ngadi do re anga da afama ngayro wajani. O joni. Ambi habolan taw mi yurno mi dara si jama ala e yiude. Joni mi sondo ma mi yaho yai kama do to. Ala. Mi wetti ke hakkude Allah. Mi aro e tong on tuma waden fesere. Woni yo embo sukano laba. Ala kali. Tidak dan John mana ha? Waduh. Kasih baba. What did we buy? Tidak jam. Jam alhamdulillah. Awak. Ayi gila dan John mana ha? Awak. Ini noleh. Wana dun doan ko maafin mi ko salimatu. Maafin yo babeng. Yung mama fe ini. Anka wonda do hande ko ajiwo. Ko boyude wondude ka meɗen ɗo wona ɗo lutata aya hay ka gorko goɗɗo goo awa hiɗa haton jini e andude si a yahi ka gorko ko honno jogitorta gorko hiɗa haton jini e andugol ɗum ino yumma mo feƴƴini hande ala ko waɗanama ɗum sonamin mi wawata kono ñande o mi yewtete seeɗa kum mi yewtuma o jogoɗa ko nani baba yandi baba mi torikema ko adi ko si a yahi ka gorko pañano ka marché mo wiƴe talam mi torikema baba on tasode on paña yandi baba anani on ɗum woni on ɗon paña paña o ko moodi an waɗan talam moodi an okkor talam moodi an accan talam mi tori kama wota sodu on pañanani baba waɗu ɗum ko hakkille ma anani yandi ɗoftoɗa moodi ma anani manditoɗa ɗum ɗo mara janggo kadi mi yewtete goɗɗo anani baba waɗa laamu ɗum yandi baba i walla ndiyan na way allahu akbar way balam jayni fittugol sax aɗum gonki yonay jommum nan allahu akbar darumi ɗo nodda o debbo tawa ko modiri makko ngi waccira téléphone kelotoɗo no taw allahu akbar mo woni mawɗo mo feewa idirade kadi ko boni jofoje téléphone o jogete ka jungo mba modi ana hala halde rek ana hala on halta ani angari bari ko ɗum morɗa andi o yiyaɗa woɗa way o felu welti hande ey tajiɓam ɗo ɗo wowla ko falɗa ko tajiɓam ka feeto ɗum ɗum woni ko on ɗum weltiɗa a tawdulan ɗo e mapa mapa ko debbo kadi mi andi simi mapiki ko fi debbo wona ɗo fi sa mayi ko debbo waɗima innu se mayi ala ko yewten sina fi rewɓe sa mayi ko debbo waɗi safiyatu ɗum ɗo waɗi kadi mi noddimo ko modima ko ƴetti téléphone o si ɗum wirtama ka diwal ɗo min ko on to mi mari komi yaha wawi asama kaburu enda mayi jour e mi mayade akonima ko modima ko ƴettimo wallahi wangane ɗaɓɓani men ɗo place acciren mi fiyan o woli ko adduma kam mi welti hande kono weltima o bintami hande bigi bigi a yiidi e binta ire binta hakkude Allah allahu akbar andi gonɗo yurmoɗala
Otuma ke pun dia mau kita ya ala nak pun itu. Cara lagi sana mau. Di sekolah Ada di tu. Siapa je? minta no ko anu le kalemo ko. Ya, dia ngari. Ni anda fus ko pe kita ko hindu alang kele ya de kawel tama dong, tu do kabur tama wel de dong. Ko siye iha o fala ma jabu de tawo jabal. Andi. Ko dong pare dong. O kila rendezvous no. Ya de mapa mamia de mapa nyande ala nangu mau. Bela vete aka. Oh mau do ko kare nyon. Enlo mi joji menusi. No, kaya yo ko juli tadano de ngile Allah ko ba ko men ko mere woni kelo to be. Allah ni Allah. Oh mo ko fit. Waalaikumsalam. Salim. Salim. Naam. Salim. Ondo babe woni. Babe masudu. Masudu. Salim. Salim nara warni do galaba. Ali ari mi hirani mani. Ya jarama. Salim ari kami ana ma bodu. Ayira. Ki ma da wala lam fes. Ondo babe do da do. Babe be ko sudu. Angkat acu haju won. Salim batu. Kalau kau duari. Ori tambah. La ilaha illallah. Yo. La ilaha ene Salima. Ozo ni wale na ndeito ba. Baba. La ilaha ene awadu paya. La ilaha illallah. Emma bi halima fi tawadu. Dari ko da Salima to hakkunde mai Allah. Yeti kema. Goɗɗo si waɗay ɗum ɗo so ɓornoto ko raɓɓiɗi ma o waɗay baya yo taw haraga ka moodi makko mi halima ɗum mi remtinima ɗum baba emma hersinena wona kanko tewi yani e ma ko an tewi bayi mi yeetikema ya reno e ko raɓɓiɗi mi yeetikema ɗum mi haɗima mi haɗitikema allahu akbar kono gasina ɗum watta hey ko an uti yawɗa ɓa kaydiri e biki windanami ñalande hande e sayon anani peƴu salmini ɓeɗi jiidi hande a ɓi karambol e kaydi law akuman kawe Sampai tu kedua, tanda nanti lah. Kono, yang lagi tu dek. Cari lagi kono mau di boru-boru orang nanti tu siapa Thailand tu. Kali ini ni hati. Lalu kono, ye, tanot tak maju. Mau nona ifujo, etu tamina tu ema. Ina tu dek. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ene mi wawata golle de wadi sikeli da be ngwa ko ni be ngwa kere langan ni be ngwa a anda be ngwa ko jati ki yaga landuda yo mawdo na ifujo ande wadi atede no hewi mo bengal fala ko do rewata saati kala ko dinno acci mele mundo ko du wadi sinatuda e kala gol be ngwa Nimi anda binguma tatonyang tatawang katera hombo jey o numero noddudo ma do ko hombo jey o ngal peccalo ko minje wala peccangal ko fecci e ma ko hombo jey numero do kala noddudo lan do naate ko min tunje mi andi ko an tunjey mo noddudo ma on non ko hombo jey mo on don ko min Allah alfinimo kono bay Allah no wadi bare yagale modo on dido na mi feli ko ngaccudo langa suudu mi do jogi wa ko mi jogi na jawti na dum da kadi o wi kanko o wawata heccidude andum no tay ko yo dabbo yan mi anda si ko lekki jettuda wonde e ko honduɗon manam yo men jokko manam on mi nata e ma manam mi nata e ma da duppi mi rawata hay ka rewɗa yo huɗaɗo Min ando to babe ngam min ando sa babe ngam wontiri Salmatu
Allahu akbar. Allahu akbar. Bido wido ko fatur lu ari hande kadi. La ilaha Umar baba tole ari baba mi ari ko min tigiri Umar Allahu akbar Allahu akbar honno ari jaga gite baba ni burtino ni butude tum ngani hade Allahu akbar baba mi ari baba awa ko doli ma hari hayni wali mi ala idana de mi do mijino si wetay mi yega tande an do Allahu akbar Allah wadi hande o jettima ka wonda ton ha hewtitido wallahi masha Allah mi yetti Allah ka wonde do namu babay ala e feddude do ha yewtami ko hondum feddinono da ka safari babay on tigi ko dabbere yono mi do andi ko dabbere baba ene awadali ko boni bila yuda do astaghfirullah babay astaghfirullah ko boni wadali du hakkunde ma e Allah Babai awadali ko boni astaghfirullah wadali salimatu adani kay diri ndi adoni lo landi de ajoni no landi ba la yo Umaru nyande sappo e joyiraji bi ende hitande de wonde do alam sara hakkunde alam sara e futuro Baba ka hakkunde ma e Allah ame mali debbo jananu ka wonda ton hakkunde ma e Allah on sabu mi wayruno se mi wadi Allah seede hakkundeji men a wowa wulude fenande baba si asan sali yo tangonga baba yo tami haqiqa on baba en namu ay wadi Allah hakkunde meden hey to andi wada Allah hakkunde meden mi wola fenande haray ko mi wayno mi do yaade Allah arsi kalno mi udditi boutique tay ko cionci rewbe mi yeyata Allahu akbar e nder ko mi yeyata ko o cionci rewbe nyende go debbo go arno sodani lan ay o sodani lan e nder ko yittinirta di cionci babay kesi e kiddi mi danti gite am mi daari o debbo seytane fooli lan babay di podi mo mi banni mo mi lumni mo baba Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah Umar awadi lu baba mi wadi dum non baba awasi a feddintinnu no de nyande kanun na gol modon atawa no gaminya maro feddintinama allo baba mi si a feddintinnu no kanun na gol on do atawa no gaminya maro feddintinni baba de nyande kanun ni da on don sabu ko nani da mo ko isai kanun ni da on goddo go wonno dum gam nyamaga ci a fe intinu no don pelet atawa no be fe intini gam nyama mi yewtuno ma do nyande halu da mi yuma mi torike ma ya ayna nan o kaya tawo kono mi andi a fama awa ko agorko ni ko arenata o ene worbe be ko ene renata bandiraɓe meɗen ɓen ko ene renata sonnaɓe meɗen ɓen eneniraɓe meɗen ɓen si a waɗi bone ka goɗɗo felludu pellet alana tagaɗo bone o yiltoto e ma anani Umaru baba mi nani baba paturo wannan salimatu wannan kellaneɓe ɓe jangguiri en ɗo ko laaɓi ɓe wi si tawi a waɗi goɗɗo ko ɓooyi o ko ɓooyi arta e ma kadi ko ɗum ɗo woni fi aduna wattu kala ko watten koyen reeno kala ko watten koyen jundum miijo kala ko watten koyen andutu hande kala ko waɗɗa ɗo no gasa janggo artoyen e ma maɗum e ɓiɓɓe ma ko wonɗu wonɗa e wullude sukaɓe am ɓen fo yeehi baguye
na yurumi munyo dalam wali banai mo ma munyo sukaɓe yettiɓe e saare fof salige janngugol ko woni ko hakkille maɓɓe fof ko yaltugol ɗum anini mawɓe men ha haɗiɓe ɗanagol sukaɓe fof sakike ha addi galleji sakagol mi ronki andude ko honno ɓe mawɓe men ɓe fowtorto ɓe foti andude sinare ɓe nangiɓe sina worgol ko artirgol onon yo mawɓe amen halde fiɓe sukaɓe no ɓe yiltira ɓerdeji maɓɓe e yaltugol min ko woni ko hakkillam foppugo janngugol mi miijaki lumboygol andiyan sakko mi perdude ɗum wona kulol ma fankugol ma fanɗugol allah no wawi firtude arsikian on komi woni ɗo haɗi wonen ko leydi men ɗo wonen e muññagol sabu woɓɓe si yehi ɓe anda artugol hey mawɓe maɓɓe noddiɓe ɓe noddotako ɓuyyari lawol baguyeɓe ala heɓugol ko ɓe ñaama sukaɓe buynom sukaɓe buyn sukaɓe amen buyno yaltuno e nder duuɓi hayni ɓe yiyaka ɓe nanaka haala maɓɓe fof ko leyɗe portogo matum ɓe naata angal yargol on ndiyam wariɓe sukaɓe e nder o sahara bunɗo iya simo wayɗama gollam hoorema wata sabbo ha goɗɗo walla ma o wakkilare ma wallay ma arsike ma nafitorɗe koyɗe ma sakko feggora ɗe juuɗe ma e ɗe gite ma e ɗi noppi ma e ɗe hakkille ma joɗoɗa mijoɗa ɗum ko moƴƴere ma min pay kunkumi hawjanali aduna on sakko mi perdude mi ɗuɗɗinta miijo e janɗi sakko mi anude sabuna he si woni koko hurgo mi walata arsike an on aray ha tawanmi min ɓaynenan jarano huuri ko kamɓe mi ɗofti min mi hawjanali aduna on sakko mi perdude ñande fini weti wo ko ma miida nenan jara a jarama a jarama a jarama so mi yite maɓɓe ɓeɓe ande mbuuba e si woni mi yarani ndiyam mbuubuɗami somi walke ko nder suudu nder sundu mbuubane lang e si woni mi waɗa clim ko nder suudu min ɓaynenan jara no wuuri ko kamɓe mi ɗofti mi hawjanta adunan on sakko mi perdude mi ɗuɗɗinta miijo janɗi sakko mi anude ok woko janginkiniɗo faminkiniɗo no jangi womo janga ko honno mo janga wawata jannirdo mo janga a ɓaɗoto jannguɗo mo jannama noon si heɓano jannira mo janga kono a janga hiɗa faminkino ɗa waɗa hoorema hiɗa jangi mo jeɓereji go noddide tawa noon fus a anda ko ɗum woni ko janginkiniɗo mo jangi hara noon mo janga jaɓen jangude fi no janniren ɓe jangaɓe jibinaɗo jaɓi jangude janginta noon mo janga wona mo janga jibinaɗo janginta mo janga jaɓen jangude fi no janniren ɓe jangaɓe en jaɓuno jangude fi ɓeɗa jaɓano jangude enen mbay en janguno en janginay ɓe ɓe jangano ɓen ɗon kadi si ɓe janginoyay ɓe ɓe jangano min komi pullo ɗi pullo somi nani génération fulɓe no waɗa programme yotoyay ton e si woni mi noddaka ton sabu golle maɓɓe no laaɓi min mi waccilota yiwtirgol ɓawo génération fulɓe e si woni ngal koyngal lanɗo heley mettatalan jindudugolle maɓɓe e pimɓi hakkikide e leyge nange sabu hiɓe darteningol leñol lam onon ɓe musidɓe men jooɗiɓe tentagol ne feno sayɗo wonɓe men darde feno sayɗo on jarama on jalanama on janganama on jabinanama miɗo tori allah waɗu barke mon allah waɗino barke mon ha paari hara woton yeggutu abonagol ko pasan komin woni pullo mo konngol abone ko ton yo ton ñaariro janga ɓurwana wala aray o weltanama yaru non yebo waru fansi gena bari wiri jari o piri ari Kamane ka boykat, bukan kerapkan, ina damare re. Apa mapa, aki semata, ina damare re. Semua turbanya kaya kapir, semua kamu mata panik kapir. Kemana sih nama tu zaman?
No matter where you came from, either Sierra Leone, Gambia, Guinea, Liberia, Senegal, we are one family, we are one blood. Arai misalminiyo, arai mi hattado, ide weltonirani, me weltaniyo, generation Fulbe. Una thank you guys. We really appreciate you guys. Mr. Barry, ko kodo men on mo yuri don ka sarlion o ari tawede nden o nyalande ko nyalande mawde awa men andi dina on do kadi teleji din fowno do fayda e jebi GRTS beden weltani on anti kajetu joma humpita gol taway meden weltani be modda hide jogi tele men kadi wete do Fulbe TV kankadi be fo yibe do ko hunde ne andura no jogi nafa ɗum ɗo fof ko fitum hollirgol pulago hollira ko honɗum wawude si tawi en jonnodiri juuɗe tun en waway wadde ko andura goɗɗo sikkani no laaɓi awa hiɗen jarno kadi ɓe andura ko kamɓe woni Fulbe TV tawa hiɓe ka programme ɗo weltanama ko arɗon kam nam Aissa ko hombo woni police hombo woni police ko Fulbe dancers Fulbe dancers on ɗo falsini Fulbe dancers ɗi Ando pandi Fulbe dancers le. Kodo. Voilà. Minanita mandota. Fulbe dance. Minanani goy. Ɗum kadi woni ko lay. Wonɗum woni ko lay. Eyyi ko hombo woni arde sina ɗum innen Petit Ba meɗen weela hokkumen
Jomatelo woni do ha France woni Samba Gladio Mbalo hay teribe mudum ko wayno Lamini Diawo jodde France do Sare Mamadi hay Alhaji Salia Sow Bakary Ba on fo on calminama hen merna ma do hay cameraman mo woni Pamoudou Diata hay mbalo édito woni Mama Saliou Diallo nden on fo on calminama hay groupe compagnie o woni e compagnie mo gandanta ko on tamiti Fulbe TV ko gila e jeeyo Issa ha e chef Alhaji Basi ha e Ablaye Mbalo on fo on calminama hen ko min Ablaye Mbalo arnon do lettinade ha yeso on jarama